noddirante ko bandiraɓe men sehlaɓe men yaadiɓe men yiɓɓe men gila hankita hande arani noddirteɓe yontaɓe leñol fulɓe hono ɓe mbi taweteɓe e kala leydi e Afrique ha to Europe ha to Amérique walla mbiyen dunde baba adama nde foof ɓen so mbadde diɗɗal jaalal ngal jaam jaleɗe beldal lekol finde gandumi ko hani waɗi holɓe goni ɓen hoorejo ko Issa Amadou Boubou Diallo cukko mum ko Maymouna Djiby Ba noddirteɗo jatigue ɗanniɓe hoolaɗo kuuɓal o ko Hamidou Bokoum moftowo ngal o ko Boubou Njim ha joni gasani jango dadal